Mainu. Nah. Harga. Kajar tuh. Bora miya ha cuy na. Ya kofra. Kofra. Kofra sako. Sako. Ni imam sako anu woi kofra ma bukan koi imam fan. Imam sako gong ma. Kono harga miya. Oto mi accudo e galle o kumtaari yon ɓette wona min e Samba kumtindore Samba kam ko wawi ken wondi ko fof yomi tawme e galle o amma de décision jittum de décision jittum Samba are galle o amma an tawtoyda bamma fof si parce que mi jewti an ko kalami ko nanguda dum ko fijirde joni kam Samba wuro an play sorte Fouta lawol bis ha Fouta c'est ça dum tan kalama min ngone jibino bingelam ko den nakto min ngone jibino bingelam ko den nakto e le min wara min woni bamma he daro jewten daro to non jewten anani sonko ni no jibanirda non tanniri dum anani ina jogirda droit jogari dum non jogori droit jogari dum sabo kanko jibini ka anani an non mi andi ni no kettirda e am ni basala non ma wot hen basala min so taw comme sang badis mami andu hen sakumba dum lari a andi mi asokla kam han jakki sokuma yene jogirda dum fop ma andu fop ko bo ina boni hamba asoka tamira no sokla nyane jogluda ko ma ando haajo ma la hen mini fatma do e der galle wela musa Kau Fis. So, copain mo oi. So, Boy, an dum kam ko woni. No. ma kau tu mana tara na boy. An boy an ngana anda ime ngono ko lewru korka. No, badan di me kon wawa ko adan tan wawa affaire korka boy. Wawa munjelu munde fone munyo ha hedi hedi. Boy. Wawa. No hedo mi halan ma. Ka modo kilifa wona chukode. Anani. Ay ko wonno ko rawane minama wondo do e defte mbaxaluji en mbaxal duutiren. Mum ko rawane wonno. Darande min ko reeru musor jaguno kam. Boy, kau tu apa cah? No, boy, what? Kece ko. Ande mo na copain. Badan no badan nam Bo dum yewtide. Kemin ko mi jettudo décision hoore lewru no ha gasa. boy ada he faaro boy. Billahi jammi. Ono hollam do faaro boy. Tan jan der wayan nan boy. Badan atay mballam badan omelette. Ataya. Ya. Bayero nan der. Oh, pa nan der kay. Bayero non don joni. Oh, boy, affaire o fo non boni. Mais an boy jew ko kalta do ay dara dara. An boy ma so nodimo jon. So koli mo jon korka ma bonan. Boy. Boy, mbaɗa anduma Ma sese mi haram ay boya mo min wi mo yo joro galle mo ha korka yewta. ko an horan kono kan jukka julɗo korka tan an korka kon mbatta ko moƴƴi boy o hollam faaro wawi kalde boy Yo hay hirsude hersata simade e beddaji Kolko bamma wi e gargol Samba kaw aduna wonani min kaw mi alamo wona an kasuɗa ni no kaldirten heren dubde jamma nyalawma sabu ɓiyen on iske ɗum ina kam weli ɗum welani kam miɗo haaldama kolla kam keeci noon haɗa ya ko ɓurmi ko musde aduna jinmi ko artira hakkille ma ganda aduna kam wona ndiga
wana mbimi holko bamma haale gargol Samba ko kanan ma bendani mo bon ko jidda ko haade ko dum don benduma mi noddimo o wi ko won ko yakore so ko hebi hen boni law kama sam dum yonani noddumo téléphone dum yonani noddumo téléphone joni haalna mi ko liir jarani noddu wona wi maw a mi noddumo wona wi ko kalis o fadata yo wat arrivé pay so ari min woda pay yo wat arrivé min woda pay noddumo do kam demgal wawa ñamde demgal taw beldani nofru malani fudude eyi nofru malani fudude koye hoore malani mi haalata bon no woppanma tan haɗa haala eyi e wat parlor pour lan miɗo waɗa babam parle eyi wat parlor allo eyi baba hono mbaɗɗa haɗa jam jam bolo kay haɗa bolol walla kangaɗo mon holmo mbiya hol gonɗo kangaɗo téléphone mbimi hol gonɗo kangaɗo eyi aɗa andi ko kangaɗo o yiiɗi aɗa andi holko kangaɗo o yiiɗi ha gaddana ɗum ɓinguel mum ɗo e galle mum ɗo so imma mi yaha Sandel Mori hawlum wona ko annamduɗomi teŋe an namdi kam teŋe doka kam ɓinguel ma an noon an andami kam teŋe ka kettuɗo ɓinguel am nanga ɗum e to e mbimi ha addanam ɓinguel am mbimi gila mboɗo jara noon hoɗum an sa yiɗi ɓinguel ya resoy debbo an ya resoy yo resoy so yiɗi debbo yo resoy hoɗum gonda koye wayde way ha tok mbimi tok mbimi mais mimi ɓinguel am sa yiɗi garana ɓinguel ma kono min ɓinguel am addanam ɓinguel am min somo imma ɗum ɗon mi adda Sandel Mori tawma ɗon habbuma ɓe ndawma prison hal mboɗo mi nanma mi buusani hola ala sa wawi jibinde saɗa wawno jibinde saɗa wawno jibinde ya resoy an anati wawde jibinde koye an ala baluji ana baluji ay yero ko gonnuɗa ko ɓurti yero ko babam mbiyata noon yero babam jibinanɗoma debbo mbiyatani haɗa yeeyamo mettane ƴiƴam an oɗo ɓawɗa ɗum ɗo ay ko gonnuɗa ko ɓurti mi rokkatama noon no jawriɗa babam mbiyata noon an ñakki joom way yaw ay sani wona an kaden bawo yero kali badar sel saba morum kay badar tam sel alhamdulillah jam walde marom pine jam tan alhamdulillah badon tam wana wadi départ wadan départ korka al min kay mi dawri korka mi ko ni kay mi dawri wana ma yetti dum de Allah lamdo jabi Allah jabi adan baba yero korka ko gene Allah ko lewru promotion parce que Allah wi korka kanko yobanato dum hoore mako gongo tiki wona gongo hande so neddo findi korka hori ha kikide kala nde tejja ma Allah beydene baraji dum ko go te diri kala ko mbadonoda go sa wadi dum go Allah kanyum warata ko sakko korka ko baraji tan machallah adan ke mi dawra nan ene baba yero an wi ko promotion abona an wi ko lewru promotion promotion won non ki kanon mbada affaire andene kalen yettina dum parce que rawane dongonoda ara defa mbakaluji ara sore mburu ara dimina ko way non kono hikka kam nganndu kam a felliti kam ko rendu tan musanno wona rendu ɓurano ma ka tapet wona ɗum bo ka tapet famata eyi kono aɗa andi korka kadi wona tan mi ñamani mi yarani mburu hoore demgal ma
e koyngal ma e gite ma e noppi ma fof ko wara te an problème ma saaji ni mi yahno ha mi yaltina kalidu gallam saaji mi bendam sekano ha mi yaltina kalidu galle ko ma ay sara nangara hen kanko wiyannomi no woppu mo e ko jeunesse kono an kalidu problème ma ko femme baba yoro nan aɗa yiiɗi femme aɗa yiiɗi dokan hay hol anan debbo kono no mbaɗa hen ni c'est trop les rentrées sorties beau soir les boy rentrées sorties gonga ni ka gorko ka jeunesse kono noon so lewru gorko ari goppa geluuji goppa kadi ko fati rewɓe debbo wasa arde doyede ha lewru gorko bende kam ka dohanoro kono goppa ɗum kam baba yoro aɗa neɗɗo kadi wona wondi debbo tan wonko woni hakkude mabɓe min mboɗo heewi sehilaɓe rewɓe an aɗa andi ɗum hay leegal ngal somi yalti ko kaaliɗo ko ɗum tan an wona heyde ala mi jabani sehilagal debbo e gorko jeunesse sehilagal jeunesse kaldu hallam gorko hikka kam sibbo Allah tan oto nan dode inchallah downumen nan debbude inchallah sa yida tan min gara pele wona domru e hullu basa wonde domru e ullu nande ala caɗe wat feere tinnuɗa no feewi downomi tan mi yettunoɗum e jaam korko ka hikka ala ɗum kay ala duwa sa felliti tan kay mi felliti kay welani noon inchallah mais nden mojjat mi felliti sa fellitan tan mojjata inchallah ñalleɗo teddin becce ma noon korko welani nande teddin becce ma de kaldi korko welani surtout geluji affaire cagayagal o wobbuɗum ha korko benne fuɗɗoɗa ardude cagayagal ma o wona Aïssa o jogorani de o kura soko ɗum ɗon fof yawti mi arno hande pour jewten na ko jam tan wallahi jam ɓolo jam wona jam saabu hakkude mama hande en wona yimɓe ɗiɗo ko en neɗɗo goto temi yi hakkude mane e joom gallam ko onon jiide hande yumma e baba miɗa wawi wiide donc ko ɗum hande addimi ɗon ɗe balɗe miɗa jaaki no fewi yero o wi ko addoyat Samba o wi addoyat Samba o ara ɗo pour lewru korko te haɗani babam ni no wayi e Samba soko sañino o immota ko ɗon hay faaga mi haali dow mi haali ñalo ɗum adda probléme hakkude mo ɗum adda caɗele joni noon somi sañino an hoorema kaldama tampini kam subaka tampini kam kikiri te ka korka mi haali hami tampi mi wimbo woppumbo o jooɗo toon yo jooɗo Fuuta soko korka ka yawti o addoyi ɗum min miɗa anndi ni no gurdirmi makko e korka ka soko Sambane ari ɗum ɓurot mus miɗa yiɗi kalda makko carrément ɓe ko kalda fof nani ɗum yero kam ko kalda hen ko min gona yimɓe ɗiɗo konko mawni kam min gandodiri no feewi kono min nanani mi Samba no wayndi Fuuta ni so woni no sagam ko paamo ara ndaxte Samba no wayni Fuuta bari mi nana ɗum te gaddamo Dakar ɗo ɗum woni avantage ma avantage gorko ma avantage bamma ɗum ko haalaji añɓe tan ɗum ko haalaji añɓe tan himɓeraji sa ay no mamiɗaɗo nehirta ni jinnaɗo wona no nehirta anini so woni noon sagam goppamo ara so ari babiraɗo watta moto goɗɗo ɗum ɗo nehgol so wona ɗum ɗo ɗum ɗon sirante kono no jiɗɗa waɗi ɗo ɗum ni wona noon ɗum noon jarani waddude e makko taka saka ɗum ɗon konko woni joom galle ma ko wima ka fodde wadde ɗum ndax min ka sehilam mi haltama ko wawa wonte mi jiɗi ganda ho oto wadde mo ko yowtumo adda mo tako ɓiyu min foti addudemo e sara mo ko konko nawnomo Fuuta ha weli mo o yetti o warta Dakar wuppumo ara Dakar ɗum tan gandumi hen wuppumo ara ala probléme hande noon ay min mi foɗodirta e ma kon gasi sabu min woni an woni min ala woto probléme somi yeehi mami noddu baba soko waɗi ɗum o nana ɗum e horaire aji he ara ou bien ɓe gonda ɓe ngara ala woto probléme amin min kam mi foɗodirtama gasi ha ko
heddi ko mami addan mo sukar ko woni siram kat hande noon eyyi hande mbimami ko min tottotama sukara ko warta ma ala min gelwima ɗo ala anne chéri ala darame ala oto waɗam ni wawi mbimi darame ala har sadde ay way ko waɗam ni anne ay so ɗum ɗo ko an ceewi ɗum annene an ko min fottima tottude anne chéri mbimami ɗum ɗo ko an ceewi an min sawarma probléme o sa dañuno mbaɗa andi ka tottowo ɗum ɗon ko an ceewi wallahi ɓeɗon sax ala ana wi noon ga heewan noon ɗum kay heewi billahi heewani wallahi heewi an ceewi lay wallahi ko an ceewi ay so an ceewi ka wonan ɗo kam ɗum bonnani ɗum wona vraiment mi weltima ɗum wona hetta mais yo ko muñanda ko hanno weli kam ko muñanda yoroto ko hanno weli kam yo Allah jam Allah okku en Kau kumto fotiji gona ɗo haɗa heri yeeso ma ngore meɗaɗa moins 20 minutes dara mi wulde ndiyam da jooɗo aɗo ka keɗurde heegi tan jari wadde ni yeeso ma ngo fiɓa ha tiir joni fota 20 minutes donc heddi hen a yimmaymo oto fonto oto fontomi ça fait longtemps mi wima Samba yo ar do en geleg nen ha joni aɗa wiyama Samba min nanani mbiya kam nane lawol min nanani mbiya kam nane oto min nanani haalna kam haala Samba hay dara ara hankino hankadi yoni fere Samba mimi yo ar kaw mi noddi babam mi haaldi makko téléphone mi wimo yo kurko o ar waya ayi fuɗɗino waya ha donkumi andu bom ko kaldanmi makko ni woppumo ɗon o bonnanani en ɗo haydara gonen e jammen gaccabo toon haɗandi ko gowodirɗo makko ko konko niyimo kila sukako ha joni pour sertina ɗumen kadi c'est pas facile du tout weɓata e funtodirata makko tan mbaɗa seese wona min sikka bamma yawanimi ko an yawimi an ko an yawimi bamma jibinani Samba ko an jibini so yiɗi mo nehi yo arane an o nawma fuuti kono Samba ko bingilam ko min jibini ɗum ɗoyenna e ɗuhoram ngol anani joni arani ko kalɗan ma e makko hankkadi fere woni yo won dow terrasse mi natti wawde haalaka hami natti wawde supportude ɗum Samba joɗotomi e galle he yimɓe ne noddomi guila Fuuta an bingel ma ngel ni way ñamata yarata ete koye lewru korko min goni mboɗo yiɗi nehdamo e diine mboɗo yiɗi nehdamo e l'islam omo hoora omo juura omo waɗa ko gueɗe Allah gueɗe kala ko Allah yiiɗi taade noon an so bamma adani min yahantumo ete somi yeehi ha Fuuta mi tawi miɗon welata min e makko arani ko jinmi yo addu bingelam ngel ko needitani raro tan aɗani no wayi makko no hunɗi makko ha wona no feewi neɗitaniragel ono boni sukalel ngel boni yimɓeɓe foof kala to jonimi yimɓeɓe haala Samba tan ɓe kalnami aɗa andi ko jinmi yo addanami Samba de aɗa andi ko jinmi wimo yo Samba ara eyyi mum noddu ti hedde ni eyyi on hoto mbaɗa holto mbaɗi min bendam ɗo koko heewi eyyi joɗa ha kumtoɗa ha bara joɗoyama mi wara arsone ko eyyi kaw